yida yaade mi accuma do biida parce que so mi yi mi accima do mi woni juude ma mi woni koyde ma mi woni gite ma ana ala accès e wurongo joni mi yida yaade nene nana force kam mona force kam pour mi yahati min mi yida yaade mana mi jahata kambe de hande be kihiide be jahata 18h auto arantabe nawbe so ko min kam nene nana force so ko mi yida yaade alay sago jaha sibu ko cohlumami ko fof ko nene sohlatuma ko ɓurɗum ko gonga an woni gitam an woni koydam kala ko cohlumi ko an nulanmi mbaɗana kam ɗum kala ko kajami ko an wawi wallidemi hen suturam fof ko an suuri ɗum a surtata ɗum min alay sago jaha sibu nene kañumni ko an wawi walludemo an wawi walliddemo eno wonirta ni sibu o jogui koma sellani wadde alay sago jaha ara tengele he adana wiye mi yaade soko min kam buranani kam wona ande yidde yaade salade yaade soko min problème woni ko an mi yida yaade mi accuma do dum woni problème am wona ande yaadude e baba wala yaadude e nene bede naw pour o safro yo soko an woni problème alay sago jaha ko gonga mi ala accès leydi he ala foto natami ala foto ciusmi naddi ɗum ko gonga mboɗo mi yiile duuɓi ɗiɗi mi wawa yitede ko gonga kono noon alay sago jaha sibo a majjani babiraɗo mo gondunomi ɗo o a majjani gurdam makko ha e mayde makko ala fof ko majjuɗa hen so koreji mo tini o natti wadde alay sago ngara ɗo ngam makko pour yidde andude ko ɓacci ɗo ko wadde alay sago minnani wadde ko mijotonomi ko ɗum tan battintomi wadde tengel ko mijotoɗa won laawol ngol miijimin ɗankude mi yahana ngol alay sago mi yaha wonto jinmi yaade tengele joni min sa yehi no keɓirtumami to nannon mami ko wawi hen wonde foof so mi yehi ham yettima mami nodde mi andinma alay sago mi yaha Ramata ya andu kala ko musma mettatam sibo mi ala so wona an kala to mbami wonde ma andu wonata kumpama kala ko humpi neɗɗo goɗɗo an humpatama sibo kala ko dañmi dow leydi ko an ɓurani kam ɗum an woni fofofam wadde noon sa yeehi ya tinno e nene no feewi kala ko wima ɗaccu oto wat kala ko wima wat mbaɗanama ɗum kaɗa yamirode makko ƴewa ko yiiɗi ko mbannama ɗum ɗon Ramata mboɗo hoolima hoolaram fof nana e ma wadde noon woto accu yaay hay saaha goto ya tinno e makko no feewi sibo alamo keddiroɗen e dow leydi so wona nene ya nango e makko anani inchallah tengele da baki dunia koko bari dunia kolaje deke no nange boro dunia ipada ruwaira gaspa